en jahat galle Sibi jehen galle Kumba en a faami jehen galle Demba So en e galle Gedde en ɓen fof so jeehi galle Gedde So en galle Demba So Demba e Gedde ndendi galle e Kumba e May joni noon sen ummima ɗon jehen galle Sibe galle Samba Sy en galle Jawbe e galle Samba Sy en e acca sen pare galle Samba Sy en après jehen galle nen Sumbulu woni galle Baboy en a faami sen jeehi galle Baboy en ben kadi jiima sen pari jehen galle ɓeɗo galle Jawbe ɓe galle Manel en ala Bamou Manel moƴƴani jata toon Bamou Manel Bamou Manel ko agresseur ko babiraɗo Kurjuru babiraɗo Kurjuru mbaɗen yaala e wuro ngo après ndewene baba mo yima jehen ɓeɗa suusi ndewene baba o yima hay dar i ande ko borobo nakko hay dara o wata hay dara baba kuga ala baba kuga de baba garbi ko adande ko jombajo o salminma rut yak mam rut ko jombajo o salmindem o jombajo rut yaro rut mon molal farnat dal rut ngari mo ari ko jerde o ari salmindem o arga e hawa yaro salmine babam bimi ko ya rut yaltu galle o walla nanana ha bimi ko ya yaltu galle o ari ko salmindem an bimi ya yaltu galle o salmin mo o wi sakno ko gadduda o wi min yomi yaltu salminam e nangu jungu woro nangu jungu baba yaro mi nanga hol jungu nanga mi nangay min mbaɗi kumal hamin pari min wara yelasi yaala e wuro ngo mboɗo o yeeyi ko salminoyde hoddiɓe amen e ɗum ɗo a wawa salmindemo yero mbeta wawa hadde galle gella tan karminaɗo kono julde kay salminama salminama usidam a wawa hadde galle gella an yero oto furo jomum ana makko ala an jeeyi galle ma wallahi yardak an jeeyi galle ma min jeeyi debbam an jeeyi galle ma min joni ko garra ɗo waɗi ala oto furo debbam joni ko garra ɗo oto dépasse debbam ko mbatta ɗo oto dépasse debbam horar ɗo oto dépasse debbam toñ oto dépasse debbam hanma hadde galle barki Rasulullah baba oto dépasse debbam oto dépasse debbam koy
war dépasse debbam an jeey kalema kono debbam min jeey ko debbam jinmi andiri debbam ko debbam war dépasse debbam bi ma ada mala mboɗo mala o kala memno ɗum memar kam subaka allah nela ɗum subaka farmar ya rasulullahi yaran woppam eyyi o kono woppu debbam war dépasse wo debbam nangi debbo ma ar bufaade furo debbam mber mi tini a resini an a resi mi resi a resi kuɗangal mi resi kuɗangal a resi kuɗangal eyyi resɗa bamma tinani somi so welama yomi res kuɗangal yomi res foof joni ko mbatta ɗo min mboɗo teddinma tan o maɗa mo wala salminima ɗum jiɗɗa ko artude jaɓɓe koko lammi ɗo artara ɗo la ilaha illallah yo artara ɗo jaɓɓe ma la ilaha yo jaɓɓe ko lam saabu ɗo lelinoɗa armi haalanma dépasse armi haalanma eyyi ko misili eyyi misili tew juɗaɗo misili eyyi misili ñaman eyyi o omole eyyi simule pala eyyi simule pala omule simule pala o eyyi ko ɗum woni kastaram eyyi o haalama ko defata maaro Gonkay. maaro e liɗi eyyi. mboɗo wuuri Eyyi. wallahi mboɗo wuuri Yar. baba yaro allah no seedi mboɗo wawi wuuri fof ko ngam ñaama jam. expecti mo siniwaji Mi wari ñamde fof laccire ha. probléme ma laccire haako pan wallahi mi wari ñamde laccire ha probléme ma de eyyi. probléme ma de ɗum ko Salmini. probléme ma salmi salmin holton ɗo Salmini. min ha jungo ma ha baba ha fiyati koyngal ma baba ngal fi yo debbam taw noon ñamal ngal jiya billahi fi debbam tan baba Natu. fi debbam tan koyngal nanal yo tawru ñamal jiya yo tawru ñamal jehen ruttat tan rut a natta gallo jehen galle sisiɓe probléme ma de sa yiɗi jaaha galle samanaɓe wawi fof ko jaaha galle gueygueyɓe mi wondaka ɗum Mi suusa bammaji hen. suudu wona babam ko agresseur min babam ko agresseur probléme ma an woni agresseur e joni mi salminoto ko assimi assimi aɗa suusani arde arde jaro assimi lebbi ɗiɗi hannde Minen calminen Assimi. aɗan galle guellaji e joni noon holko woni hen aɗa jogui ga debbo komi kurtiɗo ka kurtiɗo komi kurtiɗo goppuɗa debbo ma waga komi kurtiɗo min Goppu. mi ala do debbo ala ɗo mi ala do debbo mi ala ala baba ɗo galle ala ɗo place ala ɗo paltu galle ko gallam de yaro dor bowol eyyi door mami door Door tan. eyyi base ala mami dor tan bowol koto kam e sutta kalne memda debbam wallahi so ñamal ma tawrino Ay nanal ma baba kalne memda debbam tiba war les croisés sof ha ñamal ma tawri nanal ma même boyam on ɗimi suudu yaro suud gallamo même boyam suudu même boyam on bim yaro même mbi boyam heɗomi haala même boyam wallahi a Oro yaltat men gallo boyamo. a yaltat gallo oro même boyam yaro yaltata gallo oro même boyam yaltu gallo biyam Galle Yal- baba. Hey, gofoni jogi. wona ala ɗo galle koɗɗo bab gella ɓuuri welde wa galle bab gella ya kañum ɓuuri welde eyi ɓuuri welde ya kañum ɓuuri welde sukara ya galle ma mettuɗo suudu suudu ya jehen boy suud tan suudu jehen acca suud o gol do gallol tan ara ɗo a nattata ɗo damal uddunam damal gongal ngal uddunam asri uddunoyam damal ko ha nata ɗo e galle min baba jaw eyi wurango mboɗo heewi galleji probléme ma de probléme ma billahi mboɗo Ɗum heewi ko galleji probléme ma. baba yaade mi salminoyo wallahi probléme ma welami probléme ma mo jiɗɗa fo jaaha bam no omo yooɗi kecce ɗum tan muusi mon kecce Debbo ɓoƴe mo yooɗi. hay dara yoɗani ane makko fof on jooɗani barki rasulahi omo yooɗi ane makko fof on jooɗani billahi o wallahi kuuble mon baɗono Debbo fadde e wuro kuuble ngo. demba e Barki bojel Rasulahi, ele kuuble demba e bojel holɗum kuuble mon o way kono demba e bojel ni debbo e bojal oɗon demba e bojel eyyi debbo e bojal am jooɗi e hay dara ɓe am jooɗani jooɗi mbimin suudu ɓorɗam ninam yara ƴeew ɗi lebbi ɗiɗi koye foftere gonmi a yino mbami leerde wallahi mboɗo wona min tranquille ɓuuri fof min ɓurma hande min ɓurma wontude cukalel min ɓurma wontude cukalel La hande ndeke ko ilaha mesere ma tan illallah. gondunomi ayi anno mbawi ni mesere ma gondunomi e bande ɗiɗi mbaɗ fof eyyi suud tan suud mesere ma gondunomi mesere ma gondunomi mi winomo ɓi kellay nehaki saka ɓiyum neho kellay nehaki saka ɓiyum neho e kellay nehaki saka ɓiyum neho anani jinmo ko gummoɗon ɗon kallirɗen miro hormen miro kadi gallo ay waji ɓe goni koye liggade hor tardin liggeno sa wari maha galle o ha galle nani maha he ɓe goni koye liggade saɗa wawi mbasa tardinde koye galle o ha heew anini yimɓaɓe ma galle o ha heew probléme o ma galle o ha heew probléme ma probléme ma ma galle o ha heew ɗum ko probléme o e ko probléme probléme ma haalan mo andi mi ronki andu ni ko ndeftan nena biɗa haalan mo kanko ɓuuri yodde nena hola kanko boyamo e yo ɗon gandara ka tekke ɗoɗen ɗon gandara ka tekke
dina yinde coupe poubar o haya ala wana kon o faddi asimi o fadduma o faddi asimi o faddi kadi o faddi warama ya woppumiramo anana woppumiramo ba mi fiyata min tay ɗo gallam sa naɗɗoram fiya aɗa o hoorde mo yehi ari me wallahi ha naton ɗo wallahi sa naɗɗo faire 14 ƴettan min waɗayma waɗa faire probléme ma fuɗaɗo peccor bonɗowaɗe tardinno ko mettuma ko waɗanene omon woppumiramo ko mettuma ko waɗanene dum koy dosde ndeje aga ava la jogi boy jawala barde boy sahabo holiro yimbe boro barde boy sahabo mo est ce que joni cioli wal ala dum koy dosde ndeje ya alus so boy ayi boy ha be ko ha da jabari jabay ko ha ci dam ko min jidama ko hawa boyam nini ayi be sukki be bari hella bu ngal ko ay dara asmi be boni dum way faare be mayar tan ko do ko be mayar tan ay dey jaren boito quoi so ko ayi boyamo si gineo buna dano buna kombe ça boy oh bien ça arseli ça bien ako won boyo nan boyo woni molde boyo no hangare ayi ka wondo kayi wondo bala arseli kayi boyo wona ko hawa jaw awa boyo woni molde yero ayi de aw kram boyo ala anu are magi la yo boyo wuri are magi yo me ko matem are magi wuri boy hal mako ara di boutique ma ko boutique mo ngandura yimbe fofu no wadi boutique go no wadi élégance ada yeye ko moji ada yeye ko fewi ada yeye ko ganduda réputation ma no yode wuro ngo wuro bonnudu mi no mi bonnay wuro bonnudu bo wadi mol ala mo ko mi no molani ara jaba bo wadi mol yelo jaw sam ko jabda hen fo yo Allah feere nam lay boyo ko way ndefu ko ndef way e wadde est ce que mi invite am galle o way defde souffle plat woni omle tan o futa boccol de la wara dum non sur le plat ey foori hen misili woni tew judado misili foori hen kadi boisson ay wodo kono il faut mi invite am galle yero ala mi invite am galle ala yo Allah heere nam o jabara ala bi jabara e wadde joni lubo mo 2 jours subhanallah yo ano are wore la ilaha illallah ala wadde mi mamar galle mi heftom bur joni min ngarno salmindem mi hayti mi yino sodde boisson ni ko ala o ko boisson be jar non o ko boisson be jar gratuitement ye wo mi ya boutique Ablaye tan ala mi hayti sodde boisson o mi ya de heb no ko boisson gratuitement ça vous boyo olon boisson jaron gratuitement subhanallah wo mi ya ayo ko boyo abole attendre sal are mayde
Woro. Amuso. Alo boy. Sa. Arsel. Dino. Umdo. Boy min jalti boy. Min jalti dambor dindu boy. Min jalti dambor. Dindu boy. mo yénande vraiment couple o Ayi re couple ko dam du fe ko sama tan won do way ngor halde buna muy wi miri ari salminde buna mine boyo deka buna ko nopno do boyo bo hebara don ko saka kose no mbita buna o mo sel do hebara don buna wawa hade boutique mako mo jew rewbe janen abune togn ma tan anni ala toñani mi de buna toñani mi de ko Allah libdim sana dum non to tan libdim la ila an buna deka ko caga koy kasmi ko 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 le on koy tonje mo de pourtant on koy tonje to yande o ko ngay mako on koy tonje ande mo do ko saka kose ha ko saka do ko saka kose boy buna buna sa aldi gam rekam debbo mami wara mamma buna ara nana dum mi nani ñoore ma sa même ti boya mi wara mamma o boy kala mem dum haydara wata o boy wine makko hami maya bub men hamin do lamin ngona mado te mon nami boy jo ayi dambor ndu weli de min bay kirti bey min kirti bali yalla gasam biri war ko jare ha sem haal dum haala dewgalam gal halade kan pusido ge wonan biyam an wadi kumal ma an amidum mi amanat boy kewi ha hunu ma jadi o jari go burdum leppal kange machallah war fere nen daña boy dum jil balla men mi wat fere daña ara ngeen guitar war woni tabam kono vraiment non guitar wawa jibinde wala wawa jibinde wule ndokal mom sekina mo wule yode ole wule ali gonga non kono ko eskanko mu susi dem ada susi min ada susi bara susi wallahi mara susi wada présenter rek et puis ka gentleman ka wule kadi mom jaadu machallah wule jonta wule ala ay dara min weban anje debbo frem tan mom machallah tinno non amin jokko mi ngin mi yahare wurongo garañe galle mo ala do ngormi do jinmi ko wurongo fof haamu joni ko debbam natti wonde debbo hay goto nobe mo be ganda ngadeni ka rentino koye mumen kala bardunodo anda so ndari boyo ko barawo mam machallah allez boy bonne chance gars bonne chance allez on fait les inchallah e won fe gara galle don mamar ton inchallah après moi en invité quoi mami jeewa de do palle so to mbar wawi yede gaydidi gara mbarana amen cassette quoi essa yi ko mi mami ko ayi de voilà c'est ça quoi faut don pede dum ma boy boddu don boy maydi ko ɗum ko salmina ko neɗɗo hakkude neɗɗo isko a wawa salmide mine poɗɗa salminirde mine mi anndaɗo ko ar woni ɗon mbi ko hanma andude ɓertuɗa e neɗɗo ɓenna waɗa waɗa witti mbiya andano ko ndeɗo ɗum woni ɗum ko haala ɓeydiri ko woɗi a ñamata tan walla no mbaɗɗa feere ha jiiɗa mbeɗen ƴewma neɗɗo wirto e sumni tan mbiyana ɓaƴano ɓenda kom no ɗum holon esam an golle puyɗo an ka awa seeje ko hannde gonmi ese mara ko hannde gonmi ese walla ko baba ga wima wata salminam mbiɗa holɗum ko baba galle wi wata salminam baba galle ala mo wiyata kam yomi salmine e hoto mi salmin mi welata tan mi salmina neɗɗo wasa welede wasa salminde neɗɗo yoni he heɗomi haalanma noon baba Ablaye
ay mi mo jiiɗaɗo eyi min ko ASSIMI FANTA mbiyetemi jibinaɓe koka jibinaɓe ko Côte d'Ivoire nehimi ko Côte d'Ivoire a anda ko mbambirami a anda ko coomami kadi mi haalanma ƴeew ay ko cikkata ko wona ɗum ɗon kala ko ummaki ala ko wawi ASSIMI Allah wawi gentirɗa ngata koko ko musma han koye mama yata min hay dara musanim jibina mali hay dara musanim an ko an jogui probléme o musat ma eh ala retour uji mbaɗɗa ɗon ko musma an ayo daro enda sa pos ma ko jamnodirno mami ɗo en nodirmami noon tan ko ha jewten gonga labɗo ceero par ce que Aissata affaire o fuɗɗima ɓoyde te hay hunde hen laaɓani kadi Aissata min mboɗo ɓuuri famde babam mo kalata o ɗum ko ha portese hoore ma rek mais gillima ngala hen Aissata hande noon noddirnumami ko pour mbawen famodirde e haala meɗen noddiranima kadi ya fam eɗen kaltidi ha haala ka so tawi noon ko mbiɗa ho ɗum ala e ma ko hande ɗum laaɓat so tawi noon ene ma résultat laaɓɗo ceero ɗo e semaine samedi o nde artata ya taw résultat laaɓɗo o mi heeɓi ɗum a faami ko kalamami ho an man en mbiɗa gajo ka an ñen foy Allah ko kaɗo haal tan kala hen duttoɗa hade mbiya min mi yiɗama mi haalan haala ha noon min somi yiɗanoma en gondata duuɓi ɗi gonɗen ɗi foof mbiɗa heeɗima de yidde nde tagui ham rewade ma ha joni mais kono gawande haal ɗumen nam dewgal hakkude men kay wonan tan wona frère konngol ma so tawi yidde nde ko gongire gonga affaire o ɓooyi mbatten gongo laaɓa cer kumanɗen mais so heeɓi ɗo tan hankkadin toujours tan ko ni tan haalaka ko nokku goto min mi wawa famde mi haala ɗum a wini eɗen jaa horkoƴere mane jaaten non mi haalani haala horkoƴere jimmi ko keɗoɗa ko kalantumami o min ko ɗum gonmi e dow muɗum ko ɗum kadi woƴi hem Aissata waɗ ɗon concentré très bien paama est ce que aɗa heeɗi ande joni kan ɓennama ñande fof tan haala goto ɗum min mi wima koko wonata tan kay gasi wona haala goto de ko kalam ɗo en o wona haala goto fam noon ko hande ɗum woni haala goto an ko keppata ay hande o ɗum woni haala goto joni wonde jehen maayo kam jehen jiiloɗen toon seeɗa e ɗum ɗo he mboɗon haalanma tan aɗa weddo kam par ce que ko kalam ɗo ho foof hakkille ma ala hen kono paama noon ko hande woni dernier min haala ay samedi mo dokkumami o so ari hay hunde a hokkanimi hen ko laaɓi paama vraiment noon no yaari foof ganda ko bañuma o umi an fi ñangal le sel nam ko bata ñangal men ko woni am so wayato fi ñangal wala sire men ar sel non ko bata ko den amara ko min jiɗɗam salminma fi ko finen fof ɗum ko an o problème ma ɗum ko an won ɗo en séranos problème ma a dambitima walla onon on dambitima namiti mo ko kala ko feti kadi on cikkano ɗon dambito ko woni kadi wona on puusi on jerɗi on ñoƴƴi on mbaɗi ko mbaɗan ɗon on beltima a famani ko min yara ko sigila men so umini mun fu min garo hen ko dara wonani on beltima parce que adada hollum jango jam min so umini mun min dum nay dara sigila dara wona dara a fami c'est normal gorko jogi droit ha nay c'est normal ko sigila men so dari umini mun fu min gumma min daro hen na question min gagnani ma de a fami c'est bon remodi sababu ko c'est des reçu la enfance ko boy na hande fuddi donc so umini mo hunde fo min gara min daro hen wona question min gagnani ma min gagnani ma de
parce que jango jam min sam horam sam ummini mo hunde frère taro hen c'est normal pari nay tara pari walla para no mi a pari walla para mi parani yeso jirunumami hanki ngo e yeso kolɗa kam hande ngo wona gotum jirmo ko ya andu hunde walla yon gandu hunde ay ko mbaɗɗon ko min ɗum wayimi kono muccede oɗo musor ni ƴew tucanimi hay nokku anani joni on famani rendu peccat ka debbo machallah debbo tesa n'est-ce pas kon donc ko sawli goddum fo min ngabin min ballo min wan haydara wona kessa min gañani ma de min gañani ma fo min daro hin ballamo kono an sa dangiri biddum adangiri afunti hoore ma ko mi haydara wala min ɓuuri hawde kono gonɗon e sortorade ni onon goto mum fof ne yaltira banggue yo bang ene haalanami komi famata konngudi moon hankiɗi ko ɗin jimmi on jaggu ha hande bobo fetti biji añan ɗum ha joni yoɓo fettu ha joni yoɓo fettu min ka neɗɗa men ala yoɓo fettu tan an hanki yoɓo fettu meɗa wonde hanki ko yejji ɗum meɗa wonde neɗɗo ma ko hanki ko yejji ɗum hande ko andi asimi hanki asimi hande wona gotum salamu aleykum ay min wata compliqué affaire o mi compliqué ani hay hunde jimmi tan ko yon gandu hunde mbimami ay ko cikkanno ɗon ko wona ɗum woodi ko cikkanno ɗon ko ma ɗum woɗam ko mettinani ɓerdam nde mbeta yanim a famani yew ɓeydimi ko lerti ɓeydimi ko ƴufde par ce que mbeɗa ñaama mbeɗa haara ko welimi ko ɗum mbaɗanmi ko welimi ko ɗum mbaɗanmi saabu mi ɗaminanoki hay nokku mi basanoki kadi hay goto anani ko ɗum jimmi on gandu onon ko mette gonduɗon joni oɗon gartiri goto an haji ko ni mbaɗa quoi sans seeɗa quoi aussi ƴeew to gommi ɗo mbeɗa jogui ko mbanmi ko wona dara ɗum mbeɗa haalde ma an ka tarduɗo wona walli sehil ma naati wat feere an nena min hoorema wallam ala probléme a jarama ok